den ko mbeɗandi haala volcan heƴata hen sabu volcan ko son mo ganduɗa waɗi polémique e aduna o waɗi polémique e gam gonɗen dow muɗum o donc no yimɓe naniri ni eɓe poti famirde noon holno pamirta noon ko an bannoɗo hunde ko an wawi famnude yimɓe ha paama kono haade ɗum noon en duttoto ala cabine technique woni toon ko nenne ba pullo nenne yo hunde armin nan nenne ɓoɗɗo picca ya wuur yen gurdu sa yiɗi wonde lamɗo a jaɓat wonde maccuɗo haajuma tigi bisimille mbako moƴƴo wiya kalifa allah abdou kam ara amin gandi sabune woni farma pire ñami yoɓani ko jikku mbam pire man may tek real rap hardcore yen gandi wango je ne suis pas Charlie Hebdo muslim mo like hesbo bandiji gon tanamo fanme yaltina gon tanamo haalde gonga ne adda kutuya noddu Baye Leuz public ko tuya joɗo efficace rap joɗɗo baɗɗo efficace monge wowti orol komi mawte orol wona afrotrap tatti aftoratrap yo addu bal mi rappan fon ma e hoddu enemy hebindolam the serious business nigga if you don't believe focal hey dog mi yani hen potɗo wonde idolam salim tawoɓe hip hop e idoram no hakkillaji cafɗi nangra e mbal almami rap futna souleymani bal docte arga darde ko dara jarama jeyɗo miijo rappular ko dow ha asaman jeyɗo ɓiijo joguiɗa ko jikku dogno hande ko vert janggo ko blanc Léry kana figue naïs nekka kana man ma des futanke gueɗe ma foof ko karap ka pet cripe karap ego trip trap rap ta pet kolo wak tay big rouge pek suba moy indi big rouge tek pam tuddande big rouge pek o man binnagal ko an alphabet ñoddi niveau intellect taw ko analphabet awja lana ibilis kono wona halis business nigga if you don't believe focal hey dog enemy hebindolam this is a serious business nigga if you don't believe focal hey dog poɗɗo wonde idolam sallim tawaɓe hip hop idoram so hoore heewi hakkille feɗɗito so yitere ne seeɓi koyngal ne ferkito so yesso ala hinere wawa ñittade ko senndi ñambude e wañitade e kalde ɓalle gulitaɓe goni koye itade e kinko min allah waɗi woni wawa itade hay so woni yooliɓe luggiɗa ni mo suwa lumbo kam jaltaɓe hey so ragal waɗi jaggi wona jamma fineray alda jeddi janggo ko fineray tawi ko rap juude tayla wala gëna ay sa yiɗe yiide dogno ya fonde sa siki rap ko dotte dole yar fonde ala tupak ama bigi ouverture am bigi rap wonti naya bingi galɗa technique naya bindi maya bimbi ceɗɗo bewɗo in the building yeah if you don't believe focal hey dog jeta birninde pindolam enemy hebindolam this is the serious business nigga if you don't believe focal hey dog mi yani hen poɗɗo wonde idolam salim tawoɓe hip hop idoron ko noon tigui ha joni en garti émission meɗen galle hip hop cakkiɗen wadde ko sound mo ganduɗa waɗi polémique e ndiɗo leydi waɗi polémique e oɗo gammo gonɗen sound o wiyete ko volcan Baye Leuz ceɗɗo bewɗo moɗi sonno daari lojo Baye Leuz volcan ko kañum woni single cakkiɗe yaltude soɓe juumani kañum sakkiri yaltude single cakkiɗe goɗɗo nan arani ok goɗɗo nan ara caggal volcan mais kalten koye volcan oɗo saaha noon min ɓuuri sohlude andude ko volcan volcan ko ego trip walla ko classe volcan ko ɓuuri tangude hakkude ego trip e clash holko ɓuuri hen wulde eyyi mi waɗa ego trip mi farne modi walla mi waɗa clash modi holko ɓuuri hen wulde ma holko ɓuuri wulde soirée ma clash volcan aɗa andi ko wuli wadde clash jeeyi ɗon sawno ko clash en tout cas sawno ko clash wiiri jaari daari sa ok mais min nani hen ko heewi noon min nani hen ko heewi ko ganduɗa hamin cohli
artirine ɗum nenne sawno jimi non gacca o yaha less guiɗnama instrumental o sawno yaha less min mbawa artude e ganduɗa wadde décortiqué sawno min keɗima ko ganduɗa ene heewi verruji mo foof won verruji kewɗi gondi hen mo foof wonko nanti hen ko heewi ko ganduɗa yimɓe pourano ɓe pamano ɗum beele ɗo wawi waɗani min décortiqué sawno min paama premier couplet ko kalta hen premier couplet bisimilla mba ko moƴƴo wiya kalifa Allah bisimilla mba ko moƴƴo wiya kalifa Allah dara ɗon seeɗa pourquoi moƴƴo wiya kalifa Allah kalifa Allah mo joguiɗen o noon mato moƴƴani non bisimilla e mba heɗo bisimilla e mba aɗen ko bismago bisimilla e son mba bismimama eyyi bisimilla mi wima mba e mba ko moƴƴo bismoto e mba voilà bisimilla mba ko moƴƴo halfina ɗum quoi ko neɗɗo moƴƴo tedduɗo wawa teddinde quoi ko moƴƴo wiya kalifa Allah e mba noon kalifa Allah rapport birere kalifa Allah omo wiye e mba 44 mi anda e mba 44 way e mba 44 ƴetti inde makko mbami hen kolmi ɗon waɗi poncho bisimilla mba ko moƴƴo wiya kalifa Allah konngol ngol ne regui nano kono wonɓe jiyata kadi won rapport jaltinmi hen quoi mi wiyani kadi kalifa Allah moƴƴani bisimilla mba ko moƴƴo wiya kalifa Allah so moƴƴani omon nder hen eyyi mais pourquoi nanduɗa hen son en tant que classe pourquoi kalifa Allah woni hen te kanko ko bismo ko wiide ko wiide kalifa Allah yo moƴƴu eyyi yo moƴƴu yo moƴƴe gam yo moƴƴu quoi yo moƴƴe gam ok jokken ɗon bisimilla won moƴƴo bisimilla mba ko moƴƴo wiya kalifa Allah so pakko wi o wawa wonde kalifa Allah noon o bisimilla mba taw moƴƴere Allah e makko quoi eyyi Allah halfinda neɗɗo bonande gonga voilà ok en ɓenna ɗon bisimilla e mba mbiɗa so pakko wi Abdou Kam so pakko wi Abdou Kam bisimilla mba ko moƴƴo wiya kalifa Allah so pakko wi Abdou Kam ara amin gandi sabunde woni farma pur ñaami yoɓani ko jikku mbam pur Moussa de a darot ɗon yeah a darot ɗon seeɗe so pakko wi Abdou Kam ara min jii hen Abdou min jii hen pakko mais beele min pouram est ce que ɗon waɗi classe hakkude so Abdou wi pakko Kam ara ma yi hen Abdou ma yi hen Abdou Camara ma yi hen pakko Kam o firti ko yo ar walla Kam ara o ko yettode makko eyyi kono firti an Kam ma o Kam oɗon ko noddanko yo ar ko noddanko e anglais Kam woni vient eyyi Kam woni vient joni an holto nodda ara so pakko wi Abdou tan Kam o arat eyyi ko guila 2003 ha joni Abdou Camara e pakko ɓe denti ɓe ceerani eyyi comme no Baba Mal e Mansour Seck ni eyyi joni noon ɗon ko dental ko wiide andude ɗon kam vraiment ne tiiɗi eyyi pourquoi pas kuruji kewɗi dawi ɗo en dawi ɗo aɗa ko fosi ɗumen ko wonen ko mawnikidade jiiɗa ardede pusat so ɓoyi tan pusat go fof hoore mum te sa yi concert pakko siftinde yimɓe wiyama voilà pakko Abdou Camara wiyata tan ko pakkoji e concert mais Abdou muñi ɗum ɗo fof ne juire ɗum ɗon wadde ko jangguinte yimɓe muñale ɗum ɗo esprit de groupe voilà ko esprit de groupe ganda pakko leñol Abdou Camara no mbano ni voilà mbiɗa ha joni oɗo ɓe ƴeew côté négatif o rek yaade un message dedans message mo ganduɗa c'est super important yo mbattu haqqille duuɓi ɗi ɓooyi beso ɓooyi kono kaldo pakko wi Abdou Kam o ara jiya hen kadi Abdou Camara ɗon Léry ceer mais sabunde woni farma pire yeah amin gandi sabunde woni farma pur ko clash minen noon min jii hen ko heewi ko noon ko an haalata eyyi rapport uji nan ɗo ko comme des tableaux publicitaire mi anda quoi ay pame kasen ay produit ji tan ɓe kalata quoi ay texte ji mabɓe quoi mi anda ko woni ɓe mbaɗa publier tan quoi ay boisson ponche en eyyi wonko ɓuuri ɗum wadde ɗum ɗo komin cohli quoi yoɓe dutte beddo ɓe gadda ɓe ɓulno ɓe ƴeewa ɓe gadda Poular luggo ɓe gadda ɓe dappa ɗum quoi eɓe gadda ponche uji ganduɗa ɗo ko Poular ko konngui ɗum ɗo taw wona publicité ɗum ɗo quoi amin gandi sabunde woni farma pur mbanmomi hen ɗum ɗo nder quoi bindol bandi ponche line ponche momi hen wonto kalami farma pur eyyi ok ɗon won tuumaɗo sabunde woni farma pur non bindogol ko haalata ko farma pur sabunde ne wiye farma pur sabunde wiye farma pur eyyi kono sabunde woni farma pur eyyi sabu nde woni farma pur holde woni farma ko pur min ko ɗum ɗon ko sabunde woni farma ko pur o mandi ɗo kalami ɗo kanko mo andi minen makko yo andu ko classe yimɓe ha parat ɓe gandi de non a haalna minen min gandi bon ko classe aɗa andi classe classe ne waɗi ɗum ɗo konngol hol coomade hen beele ko vampire uji ɗi walla ko holko sabunde woni farma aɗa andi mi rokkarama promo quoi ɗum tagi mi ala kam kulmi rewde inde mum eyyi min aɗa andi mi très bien mi momata mi hulani rewde inde makko mais omo andi min gandi heɗoɗo waɗaɓe consommé hip hop ɓe ne gandi carrément ko holon kaldata koye safaray wat peut être yo ƴettu kanko jeeyi tawi kanko kadi sabunde woni farma ko pur ko kanko eyyi ñaami yoɓani ko jikku mbam pur ñaami yoɓani ko jikku mbam pur eyyi so tawi neɗɗo a waɗinimo teddungal o ruttani yoɓanima ɗum ɓirama an kam bab gasi ndeysan teddungal juuɗe guerte ko ɗum ɗo kadi quoi
voilà jokken mbeɗen noon aɗa ɗum ɗon Alsan Gaye addaga ndiyam quoi parce que Baye Leuz to wonno wuuli ɗum ɗum ɗon wona montude joomum ɗum ɗon ko classe pure et dure eyyi voilà eyyi sabu noni format pire ɗon jaranden joni en continue en continue ha joni koye premier couple gonɗen de premier couplet gonɗen kay min kemboɗen premier couplet an fanmi kay aɗa leeli ko mbatta ko leeli non mbeɗante gonɗaɗo ka gulɗo jaw mais wona pour min o jimmi ko wonɓe bowolɓe mbawa famir ɗum helmere pal hermere ndo ɓennuɗen ɗon saabu woni format pire ñaami yoɓani ko jikku mbam pire eyyi après eyyi ñaami yoɓani ko jikku mbam pire man ma tek real rap haat ko yen gendi wango eyyi min waɗata real rap haat ko yen gendi wango yen gendi wango gendi nan ɗon kalanɗen nane gendi wango gendi kadi gendi nan ɗon wango voilà oɗon mbaɗa wango kadi gendi e wolof kadi sa ɗum yen gendi wango onon mbaɗa wango eyyi ko punchline a werlima hayre wotere nde wari pooli ɗiɗi en même temps konngol ɗiɗi peeñi ɗon konngol jolof ngol konngol pular ngol ko voilà yen gendi wango ɗon laaɓi ceer wadde waɗoɓe rambalax wattinani ɗum rambalax yaltiɗo pulare rambalax eyyi rambalax kam en tout cas en ɓennata ha gas gasi garti hen yen gendi wango eyyi continue couple o man ma tek real rap hat ko yen gendi wango je ne suis pas Charlie Hebdo am muslim like hesbo mi wona Charlie Hebdo aɗa andi rap milieu han kadi milieu pularo kadi nan yahane naata e fannu goɗɗo lawol gonɗa jeeya ɗum quoi ko adi fof enen jogui réalité men ken yimɓe dinenkoɓe ganduɗa en jogui valeur uji men eyyi yaade rapport ɓe ganduɗa mbaɗoɗo de marque maçonnique affaire de formation ɓe dowlina ɗum lokku ɗum doole eyyi min noon mi wona hay Charlie Hebdo eyyi sako noon formation kaldami ko waɗoɓe hokkoɓe affaire de formation doole ɓe dolnoɓe ɗum ɓe guila image uji mabɓe guila montage uji mabɓe des messages triangulaire uji mabɓe tout eyyi ɗum mbaɗami ɗon hamgo mais an son mo jofiɗa ko pula game pularo walla ko game o foof fannu game hip hop ko hip hop das hip hop hay baɗowo rap ɗum ɗo rap jolfo yiyen hoore mum eyyi par ce que a yi mboɗa hen kelme wolof mais rap pular ala vampire ala ɗum ɗo di ala formation ko tagi puujiɗa ko noon non Baye Leuz Alsan Gaye aɗa yaltin Baye Leuz studio mbiyam woto toñam ko tagi puuji min neɗo ga yahanno puujo gasi ko wone mayen ma ko wone rukku mayen ma ko noon yalti ok continue joni continue couple o ko noon wone rukku mayen ma ko noon yalti ko jehen man ma tek real rap hat ko yen gendi wango je ne suis pas Charlie Hebdo am muslim like hesbo komi muslim woni julɗo like hesbo rap ko groupe rap guinéen ko julɓe quoi kadi won gonɗe hen kadi wiye muslim ama muslim kadi komi julɗo kadi kono so layni nan ɗon lays hesbo ɗon e Léry muslim like hesbo bandiji gon tanamo fatmi yaltina gon tanamo kono bandiji gon tanamo mbaɗa bandilu quoi bandiji mawɗi nan kasoji gon tanamo ko kaso mawɗo e nder États-Unis a faami eyyi fatmi yaltina gon tanamo noon gon woni fetel quoi tanamo fetel o noon wona fetel en tant que tel wona fetel arma fode ferel tanamo noon woni kongi tanam jangguinimi ɗi pular mo muynimo gon tanamo so nen nani konngol sikari ni ko langage goɗɗo taw gon mo kalta o tanamo ham ko tani pular o ok donc ɗon famama ɓennen ɗon fammi yaltine gon tanamo addade sound de l'espace ni taƴat seeɗa quoi fammi yaltine gon tanamo ok ko noon tigui daro seeɗa ni ha paren e ƴettude ɓeɗo ɓe ganduɗa eɓen tampa pour yidde nadde émission o surtout ko kalta kono waɗi fayida mais eɗen gandi kadi temps o hunde koko renda il faut yimɓe gatten eyyi mais eɗen jiiɗi couplet tan gonɗen eyyi premier couplet gonɗen mbeɗa andi kam couplet ji fof mi sikkani taw mbaɗi jaa hen mais mami ƴettu mawuji ɗi ganduɗa deuxiéme o kam hoto ñakku ɓurɗi wadde marqué ɗi ɗin garten hen kono aɗa wawi uddide 88 628 79 69 par ce que en keeɓi beaucoup de message jomumen mbaɗa réclamé hemen jiiɗi addude jiyanɗa men Baye Leuz ko haali ko ni ɗi nafruji goto fof ne yiiɗi addude hen yiyande muɗum 88 628 79 69 88 628 79 69 so tawi won garɗo so tawi ala garɗo eɗen mbawi continde ga henne min no jimmi namdorade ni mi anda so tawi ma fewnitiri kono ko noon tan namdortoɓe ƴetteno ɗo ha para garten allo assalamu aleykum inde yettode Ablaye Mboum Samba Sesté salmi Baye Leuz salmi Ablaye Mboum an kam aɗa jogui namdal faade Baye Leuz wike ko message goto tan jimo machallah to waɗi bit gonga ni ko classe o ne winda gonga machallah mi ha joni mi keeɗi pour yidde famde min oɗo émission ɓuurɗon sampade e émission ngaji billa wallahi nanga joni min keeɗi kono Ablaye morceau wonko wamma hen marqué holko jiɗɗa namdade mo an banggue ma
Ablaye yehi ko noon tigi en beltini momo haɗon wawi haade sa majesté ko neɗɗo baɗɗo ko waɗi fayide nder hip hop o ko meloman 88 628 119 69 allo allo salamu aleykum aleykum salam inde yettode o Ceerno Sow Ceerno Sow Ceerno Sow from Yasine allo allo yurno ƴeew Ceerno ɓoccitima kono noon ha joni way kono noon en beltinimomo allo musidɗo salamu aleykum allo allo mbiɗa sikki o ɓoccitima ha joni eɗen mbawi ƴettude goto tan garten allo assalamu aleykum maaleykum salam mbaɗa seydi alhamdulillah inde yettode ɓaya tambere jam tan machallah alhamdulillah inde min ko Ganne Thiam Gannel Thiam eyi Ganne Thiam bisimilla ma Ganne deji kam alhamdulillah wargal ni bisimilla ma eyi Baye Leuz waaw Ganne a salminama juurama salmirama juurama Thiam juurama min beltima no feewi quoi wallahi ka ɓuuri vraiment beltima no feewi merci beaucoup Thiam eyyi ko mbaɗa ko Allah waɗani sutura quoi allahumma amin amin denden par ce que ka neɗɗo nehiɗo ala hay probléme goto merci a jarama Thiam ka neɗɗo baɗɗo fayida quoi merci beaucoup jarama mi weltima merci samini ye ko noon tigui en beltanimoma ha joni en joni ƴettanam goto tan dartina allo allo aleykum maaleykum salam MC Modi Kébé o Real Woz yer dental Real Woz jaay faay bisimilla ma Real Woz Baye Leuz cin kundang bi for well man naka mo nice cool respect bro after nice that's the pop jaajëf respect jaajëf fay mun Kébé for well man waaw holko namdoɗamo e nder sawon volcan o non ala ko namdo momen sawno mi kedimo ɗum affaire o waɗi nice quoi par ce que ko hip hop ɗum kadi aussi mi anda classe o lumuy deme mais ene moƴƴe hip hop fuude quoi par ce que hip hop salto waɗi classe rek affaire o wuurat quoi kono nag yo wuur enen fof ko hen gonɗen quoi so wuur rek naftorɗen real recognize for well ko noon tigi en beltanimoma aɗa wawi nanngude ɓoggol ngol donc en beltanima Djibril Diaw hanki o amen goni galla men o heeɗi sawno ha paari o wi nene welimo hip hop o so tawi ko ni hip hop o wayata hip hop o wuurat saabu sawno guilo heeɗi ɗum ha joni omo andi waɗi polémique te hewɓe kadi ene mbaɗi hen apprécié o windi kam message voilà donc en beltanimomo Djibril Diaw en calminimo Sambalam mbeɗen to woni fof mi yiɗi nadde ɓoggol ngol kono noon Sambalam les vrais se reconnaissent lawol dow koko uddi te Sambalam kadi wino kadi son ko ɓamɗa yimde foof oɗo ɓuuri wadde marqué kono noon ummin son seeɗa garten Baye Leuz jahaten koye deuxiéme couplet alde gongane adde ko tuuya noddu Baye Leuz public o ko tuuya ka boyam jooɗo efficace mi tottuma rab jooɗo baɗɗo efficace kam ka boyam o ka boyam jooɗo efficace hol gonɗo boy ma boyam nane hip hop quoi hol wiɗi gonɗo boy gadduɗo hoore mum boy fof min komi baay kanko nottiri ko boy kanko wi ko boy voilà idi boy sa welama idi boy gana ko baali ko boy mi wara boyam jooɗo jaltade min gandi men ko idi boy yo efficace mi wadanam rab ɓurɗo wadde efficace quoi yo efficace yo jooɗo fina efficace quoi wonam chain you know wadanam rab ɓurɗo wadde efficace o quoi ɓuuri hamgo ngal kural ko idi boy jeeyi ɗum sa welama non min oɗo so mi wawa hebde sagam enen jiɗirimi ni par ce que woni sagam directeur hokkanno kam ko ɗo ha hedde 22 heures taw hamin kala son hamin kalta mais en ha joni gonɗen koye deuxiéme couplet o ma jafoɗa kam no mbaɗirimi ni so heddi mbaw ko messi addu bal mi rapam forma de hoode addu bal quoi ɗum kadi addu bal ko bambaɗo mo yeddi mbaw ko messi yo addu bal sa addi bal tan on ɗon wawi holluma ko wawi ko quoi mi rapam forma e hodde addu bal addu bal mbawi fawde hodde mum kala technique gadɗa mbalax o mi yiɗano wadde mi waɗaka ɗum wona mi wawa wadde yimde mbalax yimde hoddu wona yimde mbalax non ko yeru dokkumami a famani ko ponche mo yeddi mbaw ko messi ko nawti messi e hip hop ko yeru mo yeddi mbaw ko messi tan yo addu bal mi rappo hami forma e dow hoddu addu bal hoddu ɓuuri mettude wonmi mbawa fawade hoddude ko pawata koye ɗum ɗo quoi 2 temps grosse caisse ɗin ɗo mbalax ɗi quoi ok kono on ɗon laaɓi ceer ha joni oɗon mbawi continude wadde courtier émission o aɗa andi sen gudditi ɓoggol ngol tan gueɗe mbaɗa satiré taw en guittinani ɗum ɗo kono jimi ko profite e ɗeɗo namde sa welama gartu e banggueji foof kono docte docte arga darde ko dara jarama jeeɗo miijo Poular ko dow ha asaman jeeɗo ɓiijo docte laba docte to ganduɗa to docte on arga darde ko dara
ɗo min gonɗo minen darni hip hop docte arga darde ko dara min dari ha joni amin min aɗan mbiɗa ɗum ɗe base ɗo e Dakar eyyi amin ga Dakar ɗo kono min ɗanaki amin dari jamma ñalawma amin hen ko hip hop tan min guuri guila min nangi min goppani quoi docte on arga sa yiɗi dañi komin dañata ko arga mbaɗa ñefe liggoɗa ha daña gurna hip hop ma eyyi darde ko dara minen darde ko min dariɓe tan docte dara kadi docte dara rapport ne woodi inde makko nan ɗon eyyi ɗon kadi rendre mo hommage hen kadi waɗi hen ponsi docte arga darde ko dara jarama jeyɗo miijo kono won binoɗo ponsi waɗa contexte jarama docte dara kadi so daraki nden darde o mon dar eyyi kono docte dal docte oɗo momo kalɗa o fitti ka classe animo ka ngabbinɗomo par ce que mbiɗa ko docte arga ko birnide bindol hoto yejjid ko birnide bindol aɗa wawi yiide hen clash aɗa wawi yiide hen pic aɗa wawi yiide hen ego trip mais texo ko clash docte arga kono darde ko dara docte arga iyal ngal ko docte arga yo docte woni to darde ko dara docte dara kadi hooremum yo arga darde ko dara mo waɗata o dal Baye Leuz hay docte dara hooremum yo arga darde ko dara ko to won to docte dara hondo yo classe kay yo acci ko yimata ko wara way hardcore shit parce que min gandirnoma départ o ko wadde engagement sawnaji corruption ala sawn ɓurɗo waɗum dal eyyi ko ɗiɗon mais ha ɓoye watte yimɓe jono waylima mbiɗa yo docte arga yo docte artaga quoi sabu darde ko dara ok ɗon laaɓi ceer mbiɗa aɗa haalanno jeddi jarama jeyɗo miijo rappular ko dow ha asman jeyɗo ɓiijo eyyi jarama jeyɗo miijo rappular ko dow ha asman jeyɗo ɓiijo rappular ko dow ha asman jeyɗo ɓiijo eyyi ɗum ko level o dow min nawat ɗum quoi jeyɗo miijo ko clan docte dara en ko clan laye mbumen ɓeɗo eyyi darde mabɓe aɗa gandi darde laye mbum e hip hop Poular et tout o feññini ɗum joni o noddi ayi rappular fof fore makko quoi ɗum noon mboɗo jarnoɓe hen quoi darde mabɓe rappular ko dow ha asman jeyɗo ɓiijo eyyi on wiyaɓe noon ko dugu deme mbiyami ɗo rappular ko dow wona dugu deme mi tata he umni sang on he deuxiéme sang on o dugu deme nan hen ma aroy jarama jeyɗo ɓiijo rappular ko dow asman jeyɗo ɓiijo rappular ko dow yo yimɓe gandu wiyoɓe ko dugu deme par ce que won wiɓe dugu deme ko sehil Baye Leuz ɗum saabi o waɗimo rendre hommage oɗon banggue te an on ko ndiwɗani ɗo hakkillaji cafɗi nangga e mbaal hakkillaji cafɗi nangga e mbaal almami rab Fouta Souleymane Baal ɗo hakkillaji cafɗi nangga e mbaal hakkillaji cafɗi eyyi cafɗi nangga e mbaal eyyi hakkillaji cafɗi ɗi cafɗi ko liɗɗi ka cubbalaɗen merci beaucoup voilà ka cubbala pourtant hewɓe no ndengti waɗi ɗum décortiqué hakkillaji cafɗi cikkat ko hakkille cafɗo tan ni te kadi poncio ko ɗon hakkillaji cafɗi ɗum tan nanta cafɗi ɗi safde nde quoi cafɗi ko lingu wiyetego safdu lingu ɓuuri ngu wemde maayo ngul lingu ɓuuri wemde maayo ngu nara saki tan deeƴe ñafoɗa ara daña mbawgu ndiyam heɓa jorni a faami hakkillaji cafɗi nangga e mbaal yewɓe kañumen ɓuuri wonde crack e rabɓe ɓuuri andire ponci ɓe ɓen nangumen mbaala ɓen nangumen nanguɗa e mbaal nogui famde sawno ko yahata quoi ko level sawno kalami ɗon eyyi almami rab Fouta Souleymane Baal mi waɗat hen par hasard pour yidde rimnino non Souleymane Baal oɗon gandi ko figure emblématique Souleymane Baal ko kañum woni gorko mo boode kañum firti muudo hormo anani kañum addi démocratie e nder Fouta eyyi kañum woni mentor de la révolution théocratique en 1776 kanko hoki fuutankoɓe hande dañi fodde mum dañi teddugal mbawi hande wadde bakko donc on noon somi waɗi ɗum e nder sa on ni en wona pour mere quoi discrimination raciale on nanɗo e nder rap Poular e nder rap galsen par ce que enen waɗoɓe rap Poular ɓe eɗen gandi en dañani fodde men e rap jolfuɓe émission ngañoɓe tout donc mi daro darde Souleymane Baal mi haɓo ɗum ɗon ha iwo ok voilà ɗum ɗon fof woni garten gayne vert ko blanc joguiɗa ko jikku dooño hande ko vert janggo ko blanc Léry ka naafigue joni ngal ɗon namdal tan mbawɗa wadde émission meɗen ko gasi déjà ok vert ko blanc o woni yiiɓe hen wizaby en Léry ka naafiɓe woni yiiɓe wona yiide wizaby ni wizaby nan nder par ce que wizaby jeeyi vert ko blanc eyyi ƴeew konngol ngol to ummiri helto jofri joguiɗa ko jikku dooño voilà eyyi joguiɗa ko jikku dooño hande ka vert janggo ko blanc Léry ka naafigue joguiɗo jikku dooño ko neɗɗo gayno mo ganduɗa oɗen gandi eɗen jogui sowore quoi ko métaphore ni ko sifade neɗɗo o no way quoi neɗɗo mo ganduɗa o waɗan juste quoi hande o changement anani o holluma hande vert janggo holluma blanc Léry kanko ko waɗa wona juste quoi Léry kanko ko naafigue mi utilise inde mabɓe ɗe kono wone mabɓe mo mabɓe ɗon classe wone mabɓe joguiɗo on jikku a faami ko ɓen hande bonni guemo ɓen hande bonni guemo quoi
waɗo ben divisé be waɗo seme la division e der men be ko ben serndo ben be e wone mabbe be don tata non ben jogi ko jikku doño mi ettu inde mabbe cañir mi mi structuré ko wote sowore ko e aden passay pular no waddum Mamoud de me anda baro do helmere o mo haalano haalin hay mawbe men jogino sowore so yidi wiide neddo nafik ber ande ga huma bey baaje pobbi be gagna rewde hen direct min non ko don cañirmi dum parce que eden bi hay aduna heewi doño aduna ko danka wandu hande murtude jango jaabe wiide neddo no wayni tan no fewani kala kambe tarobe eyyi eɗen gandi gonno hen nafiki rapport ko classe woni hen big rap minen big hayat émission men ko gasi Baye Leuz mbeɗa andi to gonɗa ɗo aɗa yiiɗi wadde cotification tawi kulo wak tawi big rouge pek suba moy inde big rouge pek ɓamtu dande big rouge pek ha joni ko naafi gagal neɗɗo holluma hande big rouge pek saabu janggo adda big rouge waɗa tek ko baara ko mbatta ko pourtant wannimo show love quoi hanki tan mi yii ɗum ɗon quoi pourtant waɗinoma show love e wonko haali gonɗa ko réseaux sociaux pari vocal uji garta he yam ayi te pourtant so yi kam o waɗa kam show love o waɗa mi signé positif taw bon ko négatif quoi e ɗum ɗon kadi fof goppen ɗum quoi neɗɗo sa waɗani centre tan hollir quoi mais yata ɓoye chance kadi ɗum goori Allah jeeya ɗum eyyi haali gonga en tout cas volcan waɗi polémique Baye Leuz so woni sagam no mbimami ni ko sa wono ko clash ɓe ganda ndeysan Alassane Gaye somi andino no puɗɗen nde tan mbaɗen sa wono par ce que sa wono no wawno min haalninoma ɗum pourtant sa wono mais aɗa andi kadi wonɓe ganduɗa ene cohli ko émission ene cohli mbundi ene cohli andude hol neɗɗo o e ɗi nafuruji kono sa wono goto no wawno wonde émission complet so wona sagam so woni sagam kalden par ce que ko kalden ɗo koɗo waɗi fayida te kadi ne ɓamta guemo ko classe mo ganduɗa ko ɗum ɗo woni classe mo ganduɗa ɓamtare fof kalden gonga ko réalité game ko gurɗen ko fof kalden ɗum classe ɓamtare mais mbaɗa pari jaabe absolument aɗa pari bindolam waɗi confirmé bindu ɗum ɗo kadi andi ne faɗi wonko faɗi quoi kadi mbiyan kon parɗo parmi ɗo somi pari ges jopami ay won son goɗɗo bomba retardement o nan ara volcan après bomba retardement o nan ara eyyi an wadde Baye Leuz mbimi ko birnide bindol ɗi tawji ka cansude jaɓɓalde so puyɗe nani birnide noon faye vie privé ji gonga eyyi birnide bindol wiya hip hop ne jogui réalité mum clash ce n'est pas une vision négative ce n'est pas une vision négative c'est une bataille verbale MC utilise des mots pour attaquer un autre pour wadde corriger jomum quoi voilà kono yo wadde maturité waɗa respect so diwri classe tan watti disrespect ɗum ɗon bon min san ɗum wona hip hop quoi mais ɗum ɗon waɗani min arrangé quoi kadi min ngol lawol min ƴettani ɗum ko woni ɗum ko vraiment heddi ko mboɗo yafno konngui ɗi so tawi woni ko ɓurti ko vraiment ko neɗɗo woni mo timmani kala ko fewi hen kadi ko to jomiraɗo kadi mboɗo yetta hen kadi famille yam nodduɗoɓe Adama Thiam en bébé en Amnar en Ganna en vraiment mboɗo waɗa kadi remercier famille yam kadi ɗo e Parcelles Niassam Farmata Jeeri en somi jumim juumat quoi Samba Thiam e tout e mouvement hip hop Poular foof e yawrusuji nodduɗo mo noddani foof respect eɓe gardumɓe kadi kallamula grand hip hopeur nanɗo Momane Ara Alassane Gaye nene shout out ndeysan en beltanimaɓe kamɓe everybody en tout cas Baye Leuz eɗen jiiɗi dañde makko temps ɓurɗo ɗo temps so Allah lamɗo jaaɓi kadi min battoyi ɗum par ce que eɗen gandi Baye Leuz sa yaltini sound goɗɗo tan kadi artat min mi watta favorisé mi jinganta hay goto mais neɗɗo golle muɗum e balle mum sako toon adde radio so tawi hunde waɗi ñamiri yimɓe kurtat ko woni nder ko ene mbawa naftorade Baye Leuz min beltanima min mbiyat tan ko classe o enne yo yimɓe nanguiri ɗum classe tan koye hip hop ko das hip hop nanguiri ɗum mbasa tikkude mbasa ɓiñde yo liggo ko ganduɗa en tagga ɗumen kadi haalede ko ɗum noon woni hunde ene donc en ñafnima reno go fof soɓe nani gayno ko musiɓe en jafnima Baye Leuz kadi e temps tokoso mo dokkuɗen ɗum o eɗen mbawno hokku ɗum temps ɓurɗo ɗo kono noon temps meɗen gasi enenne jeeyade jeeya ko rondi so wonide sago meɗen mbaɗen ha weeta Baye Leuz Allah jarama respect a jarama mo ha mercredi prochain so Allah lamɗo jaaɓi sen jii ko ɓawli yata ko café ala kabine technique woni toon ko Diaw Moussé Diaw e nenne ba sawdinoɓe ko Alassane Gaye microphone o ko Baye Leuz MC Modi donc en jarama yo Allah hokku en